ara man sal men ni julbe be adnam kala ka be wontere ara ko musa dal men be jom fo be say ko jom jom wala jabdul gad jom be wadde men khalifa general Fouta Diallo ko be men delegation mawdo do ka coordination do ko men hon petit ko suka be mon arde weltano mabbe weltano biro coordination batte ko dua ji wada lam ngum fewta be tora be newni accutu gol mamadou baylo edi moy mum be donc no be arido de moko babi bus tay ko be tay do ko min conseil yalla ji mamma salih président yalla ji said fore dak donc ma ben be newni wonde yorondire ma ala ko be won ko seni da moko babi buy do hebe sonnaabe ala me yorondire me gatto dirani men do on dirani men do an ke hore am men do an ke kari lamu newnu be be ko suka be be hetto ala men do an ke info ara me welti ke kadi ara ko andingol julbe be fo ara musedal be labe be be wadi teddungal molo nangal be andi tani ko wada ko parce que se wali julude toro fi hunde bimbe be landi ke mo toro so da fi mo landi ke ko en wojin gete ma de ara no sat kono si dara ma do ha lam gon tora ma ha be newni be jonite en be sukabe donc be wadi irde ni kono be tay mabbe seno sukaɓe ɓeydu needi koɓe waajo gueɗal ɓe maɓɓe ɓe e gueɗal ɓe memɓe en fof waajoɗen ɓe kala ko heɓorali e doyi e needi wellata fi hay seeɓi ke kari han nafirta min koyeɓe waajo sukaɓe ɓe ɓeyda needi ɓe ɓeyda teddinde sariyaji leydi ɓe ɓeyda heɗitade mawɓe maɓɓe ɓe koɓe waajotoɓe kon ko ɗum ɗon nafata par ce que mawɗo no woodi mo ala pay kono paykon ko ala mawɗo ara ala donc ara ɓe wimen si allah jaaɓi e ɓe waɗay ɗum hari ɓe jokkono ɓe ɓeyday kadi en yeey résultat si allah jaaɓi ɓe waajoto sukaɓe en fof e wallodira waajago sukaɓe ɓe heɓa needi ɓe ɗofto sariyaji leydi ɓe ɗofto mawɓe maɓɓe ɓe ɗofto laamu ngu fewdi ngu par ce que aduna ko noon donc ara ko ɗumen woodi komin wasiyiɓe ɓe nunnani men ɗum ɗo min fottani hoore ɗum ko ɗum men du ondirani gilandema ka o yalti ɗo iwtira ɓawo jama o o wona yankiniɗo heeɗiɗo kala mo fotti yo weltano on ɗon yahayɓe sowdomo minen mi wakkilino kono ko kaari wonnoma ɓisude ko kaari en waɗuma ɗum ɗo ko kaari waɗi ɗum ɗo taw ƴettu fes yo kala mo yiiɗi yo fellitu ko on ɗon tu wonno saabu ha o yalti allah andi ko andi ko lanni yo yankino yiwtira ɓawo jama on kala mo yiiɗi yo weltano jarna yo jokkito guesa mba o jokkito duɗal nga e duyte yalla cobaraji ɗi mbar jaraji allah jom sadakaji ɗi allah yettaganeji ɗi allah maɓɓinde dagal haajuji men ɗi allah newinde dagal fiyakuji men ɗi allah wujitage dabɗaftaji ɗi allah newinage dafereji ɗi rabbana tagabbal minna innaka anta samiul alim watubu alayna innaka anta tawwabur rahim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.